محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا ngurdang nay tido mada kai sabi fabu mada julbe kai nido andi jimbe gandi kai burema habibu muhammada yefuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokano be makam kewi darana de sunna muhammada o wi kongol jangtawol ziyarangol o wi ceerno alhaji mouhammad ba un fan no waɗani en ni o wi o lomtani kadi ko julɓe arɓe ɗo ɓe fofof o wi ceerno alhaji mouhammadou mbaalo fonno jangtade ngol kongol o wi o lomtini en ngol jangtawol enen lomtinɗen ceerno mouhammad ba un fani jangtani en ngol jangtawol o wi kadi ceerno mouhammad ba o moƴƴini kadi jangtawol ngol o jarama yo allah yoɓma moƴƴere amin o wi ko o jangti ko ɗo ara ziyara ɗo woni ceerno men ceerno hamme o jabtima kadi jabawol ngol o wi kankone kadi o jarama o wi ko ɗum kadi ko woni ko rendini ɗo julɓe ɓe kala garɗo ɗo o wi nde fini subaka to galle makko fiɓe anniya hande ina ara taaleɓe ɗo arde salminde e juurade e jokkude enɗam ceerno men musidɗo men giɗo men sehel men ceerno men ceerno hamme ɗum woni dental ko jooɗiɗo ko hay sinno wona kanko ko wi ko wonde wona kanko hay sindo wona kanko kono ko kanko koto makko ara ɓe lomtiɗoɓe ko ɓen garana ko allah e nelaɗo muɗum cheikhana ahmad tidiani cheikh siraji din alaji mouhammadou saidou ceerno men khalifa o ha yettiɗo makko ɗo yo allah yob seere men moƴƴere yo allah jinnaɓe men ɓe kadi moƴƴere awanɓe en ndiɗo awdi yo allah yoɓe moƴƴere ɗum ɗo kadi yo allah ɓeydu ɗum goto emen fof hay so haalani anniya mbo ardi o allah tini anniya makko o ko arani ɗo ko faandi ɗo ko ɗum haala haalaka allah kumtowo o allah jaɓowo o on no andi koni faandare nde fofof haalama ɗo sukaɓe men fokkitɓe yiɗɓe fokkitde yettoyiɓe toon wonɓe toon e ɓiliɓe toon e majjirɓe en fof haalama ɗo mo ara e mum o ko ceerno hamme kono ko allah ene laa ɗum woni ko ara allah noon no humpitiɗin haajuji fofof eɗi kaala kadi fofof kanji fofof en kolli allah ene laaɗo muɗum en kolli sabu dendal ɗongal sabu allah ene laaɗo mum nde allah humtata ɗin haajuji enen fof en juurodiri sabu allah ene laaɗo muɗum e cheikhana ahmad tidiane wino
almuudo makko ina juuro almuudo makko siɓe juurondiri ko kanko seehanama tijjani woni ko juura hande dawol hande ngol garɗen ko juurade almuudo Cheikh Tidiani ko Cheikh Tidiani woni ko juuriɗen yo Allah jaɓani en on ziyara sabu barke Allah hen laaɗo makko seeremɓe nan ɗo goto fof ko poɗɗo haalde mbo haalani haalɓe ɓe o haalanɓe en jii kadi ziyara o ko ɓeydare men ko ɓeydare makko ceerno Alhaji Mouhamadou Mballo wi hikka waɗimo duuɓi 10 nde puɗɗoten ziyara o enen almuɓe jannguɓe ɓe tan enen geɓɓuno ɗum puɗɗuɗen eɗen mbaɗa wonno ko moƴƴere en jii notitama en jii ɓeydima ha natti wonde enen tan wonti seeremɓe men tini ina ngara ɗo ndawani ceerno men ceerno haadi hawri hen yamiror ceerno Habibou hikka haɗi ɓe arde koye gantuɓe goni koye haqqillaji mabɓe e nele mabɓe fof ina ga kaɓe tini ɓe du'ima koye waktu gantu gonaɗo ko ɗum waɗi ɗum ɗum waɗi ɓe kawrani hen kono en gandi kay ko ɓeydare ceerno men ceerno Moussa hikka o hawri hen ay ko ɓeydandu mi anda so tanum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam meeɗi hawrude o wi o anda tanum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam meeɗi hawrude hen rawane kam mi hawrano hen o rawane kam o hawrano hen hikka Allah addi tanum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ɗo jooɗi wadde koko ɓeydi wona ga imminnomo ko nelal Allah wonde yo ar o hawra he jonde he e subaka o ari galle ko inde addunomo ɗon inde nan to galle ceerno to toon ɓe ginnata ɗo on ɓe kabri ziyara o felliti o yaha hawra e ziyara o ɗum ko jeɗugo Allah waɗi nanay konngol ceerno men ceerno Alpha o wi o wi he nanay konngol ceerno men ceerno Alpha o wi Alhaji Mouhammad Saïdou wi o wi Alhaji Mouhammad Saïdou wi kala golle golleteɗe l'islam ko mande wonde ɗen golle ɗe jaɓama ko mande wonde ɗen golle jaɓama ƴiƴam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ara hawra ƴiƴam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ara hawra hen pellet ɗum ko gonga wadde ɗe golle ko jaɓaɗe kono en to jiyeten ga wona toon yiɗen soɓe gari ko hadiya ɓe ɗaɓɓata ko ɗum haqqillaji men miijoto kono kamɓe mam maɓɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o defani koko defani ɓesgu makko o ngaalu aduna koɓe jiyete ko koɓe jirlo hemen koɓe nanga hadiyaji koɓe jaha men soɓe keeɓi ɗum ko cikkirten ni ɓe mahi ɓe koɗi ɓe nemima ɓe jahatano seɓe jahani en keɓatano Allah waɗiri ɓe ni o wi Allah waɗiri ɓe ni koɓe jirlo ɓe gara e galleji men ɓe cuuɗi men eɓe jotto hen e guitta seeɗa men eɗen mbiya ko hadiya nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ha dañen soɓe kemno ɓe cikkirten ni ɓe jiɗirɗen ni ɓe jooɗo ɓe jahatano seɓe jahano famɗanno e men jaaɗo tawoyaɓe itta hadiya nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ndeke ko nafoore men so ceerno men wi soɓe tawama golle o wi soɓe tawama golle ɗen golle ko jaɓaɗe en mbaɗi ɗeɗo golle ko jaɓaɗe yo Allah jaɓanen enen fuɗɗunoɓe ɗum ɓe en gandi kay ko moƴƴere puɗɗoɗen ɗo ndeke ɓeyden pellital e tinnare e moƴƴinirde ɗum noon no puɗɗornoɗen ɗum ni ha yettima ɗo ɓeyden fellidde wona enen jannguɓe ɗo tan hay wonɓe wuro ngo hoddiɓe almuɓe sehilaɓe rendaɓe enen fo ndenden nangen ziyara o ko ziyara men ko nafoore men ko nafoore tundu ndu ko nafoore leydi ndi ko nafoore l'islam yo Allah nafiren ɗum amin sow barke Allah ene laaɗo muɗum en kabrama ɗo joni sukaɓe toɓɓinteɓe hedde tato walla nayo en jii ɗum fof ko ɓeydare
ɗum ɗo fof ko ɓeydare yo Allah ɓeydu noon sabu barke Allah e nelaɗo muɗum ceerno Alaji Mahamad Mbaalo yo ɓe jokkanen programme no ɓe lelniri ni wasa waylede ha du'e allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim kawi bisimillah eɗen calmina julɓe ɓe o wi kaw ba ina ɗo jarga faadiya nan ɗo o en noddi ɗum en teddiniri ɗum haalaka o wi kono noon kanko o wi bisimillah ko kalɗen ko yonimo o wi heɗen jaabo ko ceerno Haafaju haali ko o wi ko fasnaɓe keɓani arde ɓe keɓani hawrude hen o wi ɓay kanko Allah addimo Allah addi fasnaɓe ɓe meeɗi yaade ziyara Fas o wi taw ceerno Alpha ina naɓori ñawore ko o namnotoɗo ko o namnoto kanko ceerno Alpha ceerno Tidiane ina Fas o wi debbo ceɗɗo goto omo wonno reedu o wi o leeli jemma o hoyɗi neɗɗo immi dow ari ha jippi he makko e suudu makko ɗo omo jogii sawru omo jogii satalla o wimo an ɓiɗɗo mo cawɗa o ko ɓiɗɗo gorko o wi ko ɓiɗɗo gorko woni ko jibinta weeti kanko debbo o fillani gorko makko gorko o yehi to ceerno Alpha o haalani ceerno Alpha ceerno Alpha wimo eyi kay ko gonga minani ko kalɗa ko mi suusa ñawde mi taƴa ñawore nde tan wona mi welliti mi gayni kono noon ko Seykhu Oumar ari he makko so tawi ɓiɗɗo o jibinama o wi so tawi ɓiɗɗo o jibinama mbi'en mo Seykhu Oumar kono noon miɗen jaha ziyara Fas ha somin jeehi mi namno ceerno hono woni ñawore ɗum nden debbo o jibini o wi nden debbo o jibini ɓiɗɗo gorko ɓe jeehi to ceerno Alpha ɓe kalani ceerno Alpha ceerno Alpha innimo wimo o wi'ama Seykhu Oumar ɓe jeehi ziyara Fas o fillani ɗum ceerno wi ɗum aha o wi minne kam so wonno min ko Seykhu Oumar mbi'annomi ɗum kono ceerno wi ceerno Amat Tidiane Fas o wi radiyallahu anhu o wi ceerno Alpha min kala ñawore nde ñawɗa tomato sa ariɗo ko kalɗa ko tawata ɗo ko nden ñawore ñawanmi o inni deftere mawde o wi yo almudo makko ya addanamo deftere nde o nodduno ko ɓiɗɗo makko ceerno Massaidou o wi deftere naggam ya addanam deftere nde on ɓe joopiɗon suka o ya adda deftere nde suka o ko o sagata joom sayande sukundu ɓaleeru o heeɓi nde immoto o mawɗo biyeteɗo Oumar jillotoɗo he men o mo ceerno Tidiane Fas yadanno on hafti tan haɓɓi wutte makko dogi addoye deftere nde ceerno Tidiane Fas wi ayi sukaɓe ɓe hakke ko ɓe ngaami ayi mi neli nde deftere o addoye tan mawɗo immima dadima dogi addoye deftere nde wi hakke ko ɓe ngaami hay cayale maɓɓe mbawa fembade on waktu noon min taw komi sagata o waktu hanko ko sagata omo jogui sukundu ɓaleeru sagataɓe fo jali o wi ay mawɗo dogi addoye deftere nde ceerno Tidiane Fas wi deftere nde ari kono jarani boom mi rewa hay mayre sababu haalama an
ceerno alpha no mbiɗani o wi no mbiɗani o wi no mbiɗani minne ko noon mbi minne ko noon mbimi wadde ɗo ɓi ceerno Amadou Tidiane ɗo ɓi ceerno Amadou Tidiane Fass arani ɓi ceerno alpha ari ɗon ɓi ceerno Amadou Tidiane ɓi ceerno Amadou Tidiane ari ɗon ceerno alpha caggal ceerno ko ceerno Amadou Tidiane Fass ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou wanno gay uul heñan fof o wi mi waɗima ga khalifa diina kala ko neɗɗo lamdoto e diina yo arɗo maɗo nde ceerno alpha diallo ari kusanar ceerno Amadou Tidiane Fass wimo kala ko yottakim kala mbo yottakim jottiɗo ɗoma o yettimamam o wadde ɓen kay ngari ceerno Amadou Tidiane radiyallahu anhu o wi min caggal am janggo simi yiyaka kala ko neɗɗo namnotonomi yo ya o namno ɗum ceerno alpha walla o namno ɗum ceerno hammad o wi simi yiyaka mi yamiri namnotono fof walla dartanno makko hunde yo yaato ɓe namnoɓe kala ko ɓe kalanimo sinno ko makko ko ɗum o haalanno jinnomi tan o winno tan nannude ɗum ceerno hafazu wonde ceerno habibu ari ceerno haadi ari moƴƴuɓe fo ngari bisimilla ceerno bananɗo waɗana hen konngol allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim assalamu aleykum o wawata yeddude lal maɓɓe o wi kelli faare so okkama teddungal o wata o lib teddungal ngal o wi ko ɓe kaali ɗo ko ɗum yoni kala julɗo weltare noon kam waɗi nden weltare noon ko yamirore Allah nelaɗo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama moƴƴere yonata nema welɗo lannata hayso lanni ɓernde haaray en beltanima dental ngal kala seeremɓe yettiɓe ɗo en calmini ɗum wona pullo wona ceɗɗo wona fulakundaɓe kala leñol yettigol ɗo en salmini ɗum ceerno hamme wona hande o heeɓi ɗum ñande min e baba makko o wi ñande baba makko ɓe jahata juma faadiya miɗen andi hari Allah adday moƴƴere o wiita ɓe gandi Allah addan moƴƴere makko a yiɗata Allah Allah woppuma a yiɗi Allah hollete ɗaɗa yiɗi ɗum nde wonno baba makko no yinno diina Allah funtinu e makko kono ko toɓɓe joyi okkimo ɗum o haala ko heewi talibaɓe golli seremɓe golli kono ko toɓɓe joyi okkimo ɗum ɗe alama sogal ɗe fof ko toɓɓe joyi honɗum wonɗen toɓɓe joyi ko toɓɓere wotere dow toɓɓe ɗiɗi ley toɓɓe ɗiɗi yeeso ɗo toɓɓere ka nuno ko ɗum woni nene kono okkimo ɗum ko Allah e nene e weltanike nene so nene ɗoftike baba ɓiɗɗo jalat ma o jala ma Allah rokkamo ɗum ko ton iwi en beltanima nene waɗa nene ala mo heeɓi ka nene o heeɓi fofof sa no wiye rewɓe ɓe jaaɓe dewgal ɓe sikka gorko yiɗi rewɓe ta wona ko yiɗande en jam on ko yeeso woni o iwrata ɓaawo e weltanike seeremɓe ɓe ñalande ari lonto mum kadi ari ñalande ko ari Alhaji Mansour Baro Alhaji Mamadou Saïdou Madina Gounas ceerno Alpha Kusanar ceerno Aliyu Wourossogui ko ɓe kontene seeremɓe meɗen Alhaji Baba lonto ɓen ngari
ɓen lonto ɓen ngari ko Allah addata lomto o wara ɓeya o lontina ɓeya o lontina ni en yo Allah ɓeydan en amin ɗottore Allahu dental ngal yo Allah ɓeydu barke maggal talibaɓe yo Allah waɗanɓe uddita amin qur'ana o yo Allah ɓeydan en o addana he meɗen o naada he meɗen en tori ɗum Allahu wona qur'ana ala matta goto no ceɗɗo wiidani matta goto baraji muɗum e moƴƴere muɗum a wawa ɗum yoɓde hay goto wawa yoɓude ceerno makko e weltanima kadi ceerno hamme en andi ɓeɗon woniri ɗo ni ko ɓe lontina o ƴeŋinaɗo faade kammu dambude on tana o ɓaɗori ɓaɗa goga haɓa gaw seni awdana o yaaɓe o yettoyi toon o sanna o weltana o halda o yamira ha o faami o andina sifa jibral fof timminaɗo hamada woni dambe ma jibrilu jemmaro e reeɗe ma o gardama dow ceeɗitoɗe ɓanduma seedima toon hawniɗi joomiɗi holluma malaika en fof sappidi julɗe ɓawa ma ɓe alminama gam barkinoddema ahmada nde jibrilu yetti silati mum tawi dari o weeli o ɓennu amburi o ewna o weeli noddandu makko o weltori baɗa lalla saabu ɗum ɗum tagui fu ɗo diɗori o bisina wiyana marhaba bi mouhammada marhaba bisimilla montere o wi kadi ɓe kabranno joni e dewgal kumetegal ngal ɗum ko teddungal meɗen enen fofof o wi koko poɗɗen humpitade enen fofof saabu enen fof koye renduɓe almudagal teŋe ɗe e mbino ko ujunnaje jeeɗiɗi kono ƴamirama capanɗe jeetati enen fof koyen almuɓɓe kaɗen gandi ceerno men hande teŋe ujunnaje capantati soko mbomri a jotta ko yeeso ceerno innanamo toon ƴamal kay hay goto men haalta ɗum o wi so ƴamal noon waɗama capanɗe jeetati teŋe wiyama ujunnaje jeeɗiɗi en kollama ɗum kollira ɗen koƴen lomti ceerno en heɗen ballaɓe no feewiri no ɓe ñemtiniri ceerno ni ɗum kam ceerno men jaɓani ɗum o wi ɓe mo gaddanama hikka dewgal kusanar baaba o ina ƴamiri ujunnaje capantati addi humde ujunnaje jeeɗiɗi ɓe gadodiri fana Allah waɗi ceerno habibu no immi madina hawri he on fana ɗon ɓe jangtimo ɗum o wi o jaɓani so wona baaba o capantati waɗi ɗi o yaafoɗi hay so ngal boni o ƴamtataɗi o wattaɗi e jeyal o wattaɗi e jeeɗiɗi he o huma baaba o wi jaɓi yaafima woni capantati e jeeɗiɗi teŋe o homi o du'i ɗum ko janngingol enen almuɓe ɓe neɗɗo ƴamire capan jeetati adda ujunnaje jeeɗiɗi wima teŋe tawde addiri hema ko ha ballamo annene ballamo laaɓanamo reedu ko jannguɗa he ceerno maako en calaki kono jiiɗen ceerno men wattani ballodiren hen mbaɗen noon ƴame ɗe ceerno en jiɗi yo en gittu ƴame ɗe sen donki ittude ɗe kay wata en gadduɗe ga kay gaccen ɗe toon saabu so boni tan kanɗe ko joɓeteɗe ɗen ceerno en teskaki ɗe kadi ɓe kalanta en haala ko teŋe ɗe ɓe namnoto sen forni ɗum ha foori en gusti ɗum ga ha ustima en gaddi kadi en cuusa ɗum haalande ceerno en woten dolnu ɗum ga meɗen ga kadi ballodiren saabu Allah eɗen gandi ujunnaje ɗi timmi groupe u dinar saɓe mbiya menkel nde ko ujunnaje nogas e jeetati ko ɗum wayluɓe qimoto ɗum o saaha naya ɓangal woni ujunnaji woni ujunnaje jeeɗiɗi timmi kono sunna ceerno men o ujunnaje capantati mbomri ɗum enen almuɓe fof en jangi ɗum o wadde keddoɗen he ɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno yo Allah jaɓanen e sarifi yo Allah jaɓanen yo Allah renen reena diina men amin Allah reena en ɓesguuji meɗen
ko Allah addiri en ɗo ko yo Allah jaɓanen ɗum yo Allah humtir ɗum ha juuji meɗen amin sow barke Allah e nelaɗo Allah yo Allah waɗir ɗum barke e leydi he e ɓesguji he e jawdi he e jangde nde e kala ko dillete e diina l'islam e gurdam men yo Allah wat hen barke amin alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu ɗum ɗo yo Allah ñimnu ɗum e nder meɗen yo Allah nafiren ɗum aduna e lahara o wi addante ɓe haalde tan seeɗa ko yettude Allah eno Allah waɗirini eno Allah rokkiri en ni hay goto miiɗano miijaji ɗum ɗo leydi ndi ina daña hono ɗum ɗo o wi so leydi ndi dañi hono ɗum ɗo wonti e ɓesguji men deftere saktama e nder men ma walla defte ɗiɗi jange ha laaɓa ha heddito wona hen ɓe dañani ɗum koko yettirte Allah no feewi eɗen gandi ko gesa nelaɗo Allah woni ɗo e yaajje eɗen ñaagui Allah yo Allah yaññu ɗum amin yo Allah waɗi ɗum barke Allah nafiren ɗum aduna e lahara ɓesgu wongu lesgu kamɓene yo Allah rokkuɓe ko rokki en ko amin jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama yo Allah jab ziyara o اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الحمد لله رب العالمين julɓe ɓe jaafo teddungal noon waɗa o wi ko teddungal noon woni ko waɗa en jettingal teddungal heɗen ngal kadi gueto ruttude o wi kono heɗen gaadori so tawi mawɓe men kaali en cuustani haalde ko jottiɗen ko o wi fodde jangtiɓe ɓe e haalɓe ɓe fof e dow konngol meɗen e rendugol men ceerno Mouhammad ndene jangtima ɗum ɗo o wi ɗum tan ina yoni so wona eɗen ñaago julɓe ɓe o wi ɓeydude wattodirde hakkille no moƴƴi e yinodirde e heɗodirde e tinnodirde e wallodirde e muñodirande tinnade e diina mum waktuji Allah ɗi jowi yooɗi tiit yooɗi tiit soƴi tiiɗi kala ko fawi he majji gila to korkato asagalto hajju muɗum wonande kattanɗo yo ɗum ne rew hen tinnen ɗi jowi haaɗi tiiɗa mbaɗonde kadi to jama so suuma e yoni kooren asakal waktu muɗum gonɗen mbasen wadde jikku bakunannaɓe keɓen caloɗen ittude fof mbiɗen ñaama yo Allah dandu en ɗum tinnoɗen cuuroɗen tinnoɗen janginen o wi ko araɗo ko ɗum koko janga ɗum kam ko yaas woni ɗum koko yaas woni o wi ko sarif haali ɗo ko defte ɗiɗi caktaɗo wonɓe keɓani ƴettuɓe ɗe ɓeɗe ko janginaɓe ko janguɓe Allah yeɗiɓe ɓe jangi kono sonno wonano e muñal jinnaɓe mumen e yaafaade ɓe hokkude ɓe Allah ene laaɗu muɗum ni wayatano ziyara noon e heewi no daño heen dendagal moƴƴere wonde heen hay so tawi wona en du'otoɓe jaabo dendagal moƴƴere wonde heen yo Allah waɗanen amin sabu barke Allah ene laaɗu muɗum eɗen jogui du'otoɓe ɗum jaabo ɓe giɗo ɓe du'ano en ɗum jaabo yo Allah waɗanen noon tinnoɗen almuɓe ɓe
enen fof ko en almuɓe enen fof ko almuɓe kono goto kala wonto songi almuɓe ceerno hammeɓe ɓe tinnima gila almuɓe bindi ha almuɓe aada ɓe tinnima no feewi ɗum ɗo en gandi almuɗo wawa yobde ceerno mum kono ɓe getima yidde yobde ceerno maɓɓe gandinɗoma Allah e nelaɗo muɗum en ɗo wondirte no aduna mum e laakara mum fof no gollirta on sa a hooti Allah luɓorima haqqille wawde siftorde ha artude he makko gollande ɗum yankinanade ɗum yidde ɓamtude ɗum wona kañum ɓamtata ko an ɓamtata yo Allah e mojjom jobdi moƴƴiri yo ɓesdu tinnade woto ɓe duttor caggal yo ɓe jaaru yeeso kamɓe seeren ɓene yo ɓeydan almuɓe ɓe du'awuji ɓe keɓa haalis ha heewa yo ɓe gandu almuɗoma ko ɓiɗɗoma de almuɗoma ina waɗanma ɓiɗɗoma wawama waɗande so almuɓe keeɓi ɓe jejjitta seerenɓe no seeren ɓene yo ɓe gandu ɓe du'o ɓe du'oranta ɗanniɓe ɓeni jomen nayi en yo ɓe du'oran noon almuɗo mu'en koñ mawnu koñ e lees mu'en beela koñe sokon keeɓi koñ mbaɗa ɓuuri koñ mbaɗanno ko yo Allah wallu yo Allah faabo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah ñooke Ahmada yew haala maako wo Allah tan woni golle maako wo sunna tan tijjani o newo jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema Habibu Muhammada yew Fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe Allah andini an suwi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna Muhammada